haala ka fof haalama gese ataw saabi jonde men hannde ko hatanteɓe leñol waddaɓe golle mari balɗe woni sukaɓe aynaaɓe leñol kadi ko dental jangal tegngal kadi pandaɗe kadi waɗɓe ko waɗi fayida no fewi to banggal ɓamtare leñol ngol saabu gila to safaruji gila to balle gila to jayiyaɓe hay foof ɓe daro hen tiida kadi e caɗele nde fulɓe gari foof kadi ɓe daro hen kadi ko hunde yettirtede Allah no fewi den ñaago tan yallah naw dentel ngal yeeso ɓamta ɗum yettina pandale mabɓe ɓe jogui leñolde foof kono ɓe mbini duɗal gaynako ngal Madina Gounass legal sifaw kono e ballal Djiby Ba Bakkili wondude minen Mama Hammi saabu guila e fuɗa ha to yarata ɗo guila ene janggue deftaji ha maha hen classe oɗo yettere Allah ha didama terrasse kam ha hayso gasani kam ha wuɗɗi ɗum foof koye ballal mabɓe e ballal nder salmate noon mbini noon duɗal gaynako ko duɗal leegal ne heewi janggoɓe waɗi doge kewɗe saabu ko Djiby joɓananno hen e woɗɓe kadi yaritinoɓe tan joɓana koye mumen so tawi ɓen yaritinoɓe ene ndendina ene joɓana koye mumen en dañi walloɓe woni aynaɓe leñol gaari jatti golle ɗe juuɗe mabɓe ene joɓanaɓe hanki tawa ɓe garat tan ɓe jangga to jogdi ala ɗum kadi ko hunde yettirtede guenon fewi ma janggude kadi ɓeydi yuɓɓude kono kadi ma ɓeydi kadi yawde yeeso saabu ko doge waɗi sukaɓe worɓe tokkosɓe janggoɓe 8 heures 9 heures 10 heures jippo sukaɓe rewɓe naata 10 heures jangga 10 heures 11 heures midi jippo 4 heures kikiɗo kadi semdadi leegal ɗi foof kadi ndento ɗo kadi yoga e buumi kadi woni ko heƴano e ndegaro gueɗe foof kadi jahru saabu to janggueteɗo ko gotol janggoɓe ɓen keewi ɗum waɗi waɗa doge ɓe ɗum waɗi kamɓene aynaɓe leñol ni ɓe ƴetti walare hen wotere ɓe kerori ɗum woni duɗal mabɓe ko ngal duɗal woni ngal joɗɗen ɗo jonde muɗum hannde ɗum noon sukaɓe worɓe kadi ko dawoɓe golle no gandirɗen worɓe ni ɓe ko aynoyoɓe ɓe ko dawoɓe birkaji kono foof so jamma ari kadi ne gara kadi ndento ɗo jangguine waɗi duɗal ngal ko duɗal gurngal kewgal doge no fewi ballal Djiby Ba en e yimɓe hewɓe mbaɗi hen juuɗe mumen ɗum noon eɗen jetta aynaɓe leñol darde mabɓe ari ɗo ko dede men Amadou Haby wondude mawni meɗen Alkasum Bidje Amadou Diade Adama Dia e Abou Guelaji en kawmen Issa Ousmane en goto e jangguinoɓe leñolta kadi woni Amadou Sadji nanɗo e Mama Hammil en ɗum noon en beltorima kadi jonde nde ɓeɗo bandiraɓe men rewɓe arɓe ɗo joni ɓe jiiɗan ɗo woni Hadja Diallo koɓe wadɓe ɗaɓɓade duɗal kamɓe koye mabɓe ɓe jiiɗi janggude ko dow gaɓe kuuɗi mbiya ɓe jiiɗi wallede noɓe mbaɗiri duɗal o haalani kam ɗum mbimi yo yaw yewtude e yimɓe he ɓe mbaɗa doggol mabɓe ɓe jiilo kadi allowal soɓe dañi mbawi wadde piye hono no ɓeɗo mbaɗini jomumen so woodi ko ndendi ɓe balle kamɓene ɓe daña jangguinowo nde min kalti hanki nde noon mbimi nde ɗo jonde no woodi hande soɓe dañi ɓe mbawi arde ɓe tawtore ni woni kiis kamɓene Allah addi ni Hadja Diallo ko ɓi Ceerno Oumar Diallo leggal sifaw et sargal Ceerno Hamad koɗon gandi ɓi ko debbo kanko jokkodirno ɗen o wiimi yiiɗi eɓe jiiɗi wadde duɗal dow to pellignoɓe noon dow to ene woɗɗi so dañama joni kamɓene ɓe jewtide ƴeewe holno ɓe mbaɗirta feere haaɓe daña toon ɓe mbatta toon duɗal ko ɗum addi firti ko no mbiɗen ni tan yiɗɓe janggude ne keewi kono dañde moyen jangguiri nde ne waɗi garam no waɗi caɗele saabu ɗo joni won tara kanko yeritare makko wi ko yooɓe mbatti koɓe ndendi koɓe mbawi dañde fof kala ko ngakki o ngakki firti ko yidde makko tan e karantagal makko woni hen rewɓe debbo on faɓi doole kono kadi o holli nden yidde ɓe di so goomu jangde jooɗima batu muɗum ñande goho lewru on saaha kadi min kaala toon affaire duɗal ngal min ƴeewa ngal kangal neno no ngal udditira caggal nde goomu jangde yeehi toon wadde maɓe goto salle jaaɓi ko ɗum woni kam kamɓe no woni sababu gargol maɓɓe e ɗo hannde o sukaɓe duɗal gaynako nanɗo mi wawi wodare wooda koɓe mbaɗani en seeɗa hanti mataw jonde nde juuti on saaha ɗuminen en calmini dental ngal fof kuuɓal en calmini kadi aynaɓe leñol e dendagal ardiɓe en calmini no fewi en jettiɓe en jaariɓe
en jetti kadi en jaari mowniraɓe men arɓe ɗo addan ɓen hannde ngal ɗo teddungal eɗen beltaniɓe no feewi e darde ngal e yettere Allah duɗal gaynako ko duɗal darino ngal e ballal jibba omo dari hen kaddi bawɗe makko yettere Allah guila fuɗɗi ha joni o mbawi dartade ballodiral makko e jagwal en ha e dendagal musidɓe fof darde nde noon ene moƴƴi kala ɗo e jomum yahata ene moƴƴi wallodire sabu ɓe mbi gorko hulata yewete omo dari darde makko omo waɗa hen jawdi makko e kaddi bawɗe makko omo yooɓa o dartaki jamma e ñalawma enen jettama eɗen jaroma hen no fewi ɓeɗon kadi hayde gari ko dusidirde e men aynaɓe leñol ala ko mbawata wiide so wona eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe no ceerno Alkasum wiiri ni dural ngal ko doge 4 waɗi ni wona 3 sabu janggoɓe joni ɓe e janggoɓe beeteɓe e janggoɓe kikiɗe ɓen goni worɓe kadi sukaɓe worɓe kadi ne gara janggude jamma janggoɓe subaka ɓe ɓen ko capanɗe jeegom almudo ɓen ko jibba yerdati ene yoɓat ɗumen heddiɓe aroɓe ɓe noon ɓen ko kañumen joɓanta koye mumen e ballal mum noon amin belti hen no fewi so mbawi yoɓande aroɓe kikiɗe ɓe eɗen jetta on eɗen jarama no fewi vraiment jobdi moon ala Allah jarama on jarama Allah jobdi moon